Jammo jowale mon baliran tedduɓe hande ko mowbare nogas korse hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati ina hawri e talata ɗiɗi taska hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e nayyi fergo julde taska ɓoƴande jeslare nogas e jeetati lewru korse hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati dawal keddigal hakkude men e julde taske ɓe balɗe jeeɗiɗi Jeynaba Diso cuuɗe meɗen Madina Kaaƴi Pawe o wi Pulaar wi namno so neɗɗo maayi hono woto namno so jikku mum iwi natal meɗen hande teddinirama wuro meɗen Lamre fedde ɓamtare jooni fedde heblu sukaaɓe Afrique e dendagal pelle dewdiɗe natal meɗen sawtu honinke huɗol tan dina si walli fo ceerno aljuma jaay wuro meɗen Boggil ɗum noon yo Allah rokku en yadude jam waɗanen jam jarama moƴƴi tedduɓe